assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowal leydi mo woni mon foof salimnama inde manama yettode sikki ala en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude aadi minen mone kala subaka ko hokkude on walla himnude on jaadi leydi sénégal ko dawri joni joni koye majje paɗen. hande ko alkamisa nayi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi jayendeji leydi men e oɗo subaka hande gaari koye toɓɓe certuɗe ɓey hen mbi fandu almoudo en tout cas foof koko jillodiri puɗɗortoɗen ko jayende le témoin quotidien nden jayende ari koye oɗo mission ɓe ganduɗa ɓe ala koni fandare mumen so wona yurnitade won e ngaaluji ɗi ganduɗa ɗi ko ngaaluji nannaɗi to banggue gollorɗo leydi ndi saabi noon jaynenkoɓe mbi ko ɗum audit financier approfondi manam tan ngolɗon jurnitagol luggikinama e oɗo saaha IGE kañum tambi fannu o e oɗo saaha noon ɓe joppi koko ɓuuri hono capanɗe jeeɗiɗi ministre ɓe ganduɗa ɓe ndewino ɗo e laamuji jawtuɗi kono kadi agence uji wondude e fonds public jaynenkoɓe ne limta ɗen gollorɗe jopaɗi ne hen ko witte Air Sénégal train express régional TER wondude e fonds d'appui to banggue l'éducation woni jangde kono kadi e alhaali coupe du monde Qatar 2022 building administrative e aide de la presse APIX ɓeɗo kala ne jiiya e gollorɗe jopaɗe ɗe goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko jaltugol aduna oɗo biteɗo tawi comme d'affaire Baba Diawo ɓe mbi ko Thiès nana waya ɓiyum mo ganduɗa o ko ɓiyum milliardaire golliɗo golle patam lami e to banggue ɓamtare leydi ndi jayde libération arti ko yewiti alhaali IGE ɓe mbi ko IGE naati en action manam tan sababu o noon ko yurnitade ko fati banggue ɗen gueɗe fiscal kono kadi contrat to banggue migné e fonds mo ganduɗa o koko ittano walla ni farano koto banggue ballal presse ɓe mbiɗe foof en hande o nana gone joppode laamu kesu ngu saabi noon ɓe mbi ɓe ndewni ɗum koye IGE ina tawe hen aussi jaltugol aduna Baba Diawo fondateur o galle walla ɗe golle biteɗe ITOC ɓe mbi tan de on ɗon gorkajo o waasi yalti aduna mbiyen saabi noon ɓe mbi ko Sénégal waasi champion muɗum national jayde guendire nde Le Soleil woni Le Soleil national kamne arti ko yewti e oɗo politique kesso gam sembitinde laabi laaɗe jorɗe leydi ndi woni ko wiyete politique ferroviaire du Sénégal ɓe garti e ko yewti yidde chef de l'état ɓe koliti wonde ni oɗo saaha hande joppa ko yidde jokkude ko fate banggue hono ɗen golle puɗɗaɗi woni wadde dendagal leydi ndi kala laabi laaɗe jorɗi tawi ɗum ɗon noon ko tolni e capanɗe jeetati projet de loi wondude e temedere capanɗe jeenayyi e nayyi projet de décret kam e temedere sappo projet d' arrêté foof en oɗo saaha hande ñiiɓima e ko yewti on agenda législative tawi fandare nde ne wayno ha joni ko fannuji ɗi kala beele golɗe ne mbawa yiɓude no hannirta ni tawi noon kala noon ɓama ko toon to primature gardogol chef du gouvernement hono Ousmane Sonko ina tawe hen jaltugol aduna Baba Diawo mbo ITOC ɓe mbitan de ko industrie pétrolier sénégalais kañum tigui waasi ko yewti ko ha joni on ɗon neɗɗo muɗum patam lamiji woni industrie pétrolière sénégalaise jayende Vox Populi kamne arti e ko fate banggue dawrugol ɓe mbitan de ko gam ha joni riwtande Sénégal on ɗon crise institutionnelle hono coynaɗo o ɗi député ji ɗi wallu Sénégal joƴƴini ko wiyete proposition de loi e dow tabal mo ganduɗa kam tigui woni horejo assemblée nationale tawi fandare nde ko wadde ko wiyete ko mettre en jour woni fewnidde on ɗon règlement intérieur toon to assemblée nationale ɗin député ji wallu daraniɗo ɗum woni Nafissatou Diallo wondude e Ibrahima Diop e Serigne Abo Mbacké Thiam ɓeɗo kala goni daraniɓe fannu tawi yidde mabɓe tan koyo assemblée nationale waɗi ko wiyete ko mise en jour on ɗon règlement intérieur ɗum ko caggal nde artira on ɗon poste premier ministre alhaali duttugol e joomum Baba Diawo mbo ITOC ina tawe hen jaynenkoɓe mbi ko hande ni o wirete toon to Thiès ina tawe hen duuɓi temedere siftorde jaltugol aduna Serigne Touba Ahmadou Bamba ɓe mbima fuɗɗo ñande sappo e tati ha nogas jeeɗiɗi lewru juillet e nde hitande tawi ni la dimension spirituelle on ɗon e universel mbo Serigne Touba ma kay ɓuuri yewtede on ɗon événement ɓe kollitini ne wayno ɗum ɗon ma mawnini hakkude Touba Diourbel Dakar Louga Saint-Louis hani toon to diaspora khalife général des mouride oɗo saaha waɗi junggo e jiifa yaltini temedere million e koppareje CFA gam wallude on ɗon événement no yuɓɓiri rewri e lawol
Walf Quotidien ari eɗen juuɗe jamdi toon to assemblée nationale ɓe mbitande koɗo saaha faya koye yolbinde ɗum ko yabɓi on premier ministre wondude ɓe ganduɗa kañumen goni député ji député ɗi ganduɗa ɗi kañumen goni opposition gondi toon majoritaire to assemblée nationale duttugol e jomum Baba Diawo mbo itok ina tawe hen ɓe mbitande ko oɗo magnan du pétrole Sénégal kañum tigui hawre ladial ɓe koliti wonde ko gorkajo ɓurnoɗo en tout cas jogade ngalu ɗo e Afrique sud du Sahara jayinde le quotidien e ala une ari koye duttugol mo ganduɗa kam tigui woni Baba Diawo ɓe mbitande ko on fondateur mbo itok hawre ladial saabi noon jeyani ko ɓe mbi ko Baba Thiaw en tout cas ko hollirde wonde tan ko mbayni ko woodi ɓe garti noon e parcours woni darde on ɗon pionnier to banggue hydrocarbure leydi meɗen Sénégal nane ko ndelam kuɓɓam ancien maire gonnoɗo maire de Guédiawaye kono kadi miraɗe mo leydi gonnoɗo ɗo o wiyete ko Aliou Sall ɓe mbitande ko ummima e alliance pour la république enquête ari duttugol e jomum onom d'affaire Baba Diawo ɓe mbitande ko industrie wasi capital muɗum e mbadi kuɓal ɓe gartino e dimension intellectuelle et exceptionnelle on ɗon milliardaire mo ganduɗa o ko gorkajo tigui dariɗo ha waɗi darni mbiyen nde gollorto witende itok tawi ni ko heeɓi hen to banggue gartam e ngal ɗon gollorgal ina mantini no fewi e ko yewi to banggue gueɗe pétrole leydi Sénégal kono kadi ɓe garti e ɓen ɓe gollodno e chef d' état ji jewtuɗi ɗi ɓe mbitande ko sehil mo ganduɗa o walla ni ko Senghor softinimo kono kadi ko sehil Abdou Diouf ina horminomo hoolimo Abdoulaye Wade kono kadi o wonino conseiller mo ganduɗa o ko Macky Sall ɗum ɗo kala noon ko ɗon gorkajo gollidno e ɓen ɗon kañum tigui wa hawre ladial hanki mojo wirna hannde toon to Thiès nokkuɗo jeeya kanko Baba Diawo jayinde point actu ari koye dawrugol e ɗen balɗe temedere ɗe ganduɗa ɗi ko Bassirou Diomaye Faye ɓe mbitandi balɗe makko temedere en tout cas nde o ari pouvoir ɓe mbi ko nde deƴƴere nde ganduɗa nde ko hawnide wonande won e candidat ji présidentiel jewtuɗi ɓe garti noon e ko yiwiti wiide wonde ne gasta e saabi ɗum ko wasa déclaration de politique générale kono kadi e ko fate banggue ɗin fannuji saabi deƴƴere ɓen candidat ji gonnoɗi ɗo Idriss Seck Khalifa Sall Malick Gakou Mamadou Lamine Diallo Pape Djibril Fall Boubacar Camara wondude Déthié Fall ha joni ala foof cuuɗo konngol e ɗe balɗe temedere ɗe laamu Bassirou Diomaye Faye kono nde ɓe mbi ndene woodi ko haale saabu réforme judiciaire kono kadi gustugol kanɗon guura e ko fate banggue ɗin jeddi gonɗi e déclaration de politique générale du premier ministre foof de ina wawno hokkude ɗin candidat ji gonnoɗi ɗo mbawa tigui oɗo saaha hande yewtidde walla ni haalde eko yewte laamu ngu ɓe mbi noon so wona ceerno Alassane Sall goto kañum waɗi sauvé l'honneur saabu ko on ɗon goto nde wayno waɗi discours ƴagguɗo fewde e on ɗon premier ministre Ousmane Sonko ɓe garti noon e wiide wonde oɗo saaha ene gasde deƴƴere kadi woni koye heɓanade ko fate banggue législative kono kadi e ko witede composition to banggue coalition saabine gasta e ɗum woni deƴƴere ɗin candidat ji gonnoɗi ɗo la dépêche républicain kañumne ari koye APR ɓe mbitande ko nan ɓeedi ha ustade yimɓe muɗum nan ɓeedi en tout cas yaltude e nder on ɗon landa wonno ko ɗo e pouvoir ɓe mbi ko Aliou Sall kañum tigui tengtini ne wayno ummade e kanɗon laano alliance pour la république révélation quotidien kañum ari koye oɗo pionnier to banggue joomu régime Macky Sall ɓe mbi ko Déthié Fall ɓurɗo yejjitede e oɗo projet woni le grand oublié du projet mbo Pastef jayde antenne quotidien yilli ko toon to Colorado mbiyen Denver to dowlaji dentuɗi artude wargo ɓeɓe ganduɗa ko ɓesgu jool waranoɓe to e 2020 ɓe koliti wonde noon ko goto e ɓen tumaɓe kañum woni cerveau duppugol on ɗon galle o taƴanama ko tolni en tout cas o happanama ko tolni duuɓi 60 ɗi leloto e kaso ɗum ɗon noon yalti ko hanki toon to dowlaji dentuɗi e nde ɗon ñawore nde ganduɗa yowiti koye wargo ɓesgu jool toon to Denver kalene ko yewti e jayde stade quotidien ko ɗon guddirten to men jayde jewɗo subaka jayne ko ɓe gaari koye CAN 2025 tirage au sort ina fada hande CAN 2025 bien sûr ina fada hande toon to Caire normalement ɓe mbaɗi ko namdal holtanɓe Sénégal jogori hawrude e ko yewti on ɗon éliminatoire no way wade fof kam Sénégal andama woni koye chapeau 1 ma wat éviter ko wiyete ko les grands cadors woni gahimuɗi ɗi ganduɗa ɗi tawate ko ɗo e Afrique ina tawe hen ngari mawdi ɗi ganduɗa ndi
hay sen tawi ko cukalel to banggue duuɓi ko ɓiɗɗo sénégal najo pourtant o yiɗino jouande équipe nationale du sénégal noon jeyanikoɓe mbi o wiyete ko Dan Ndoyi on ɗon gorkajo hande o ine jokki wadde éclaté hollirde doole muɗum e équipe nationale mbo Suisse. Copa America quart de finale ko hande oɗo jamma paaɗo sangue 1 heure du matin heure de Dakar e mbi ko choc hakkude Argentine e Équateur e oɗo jamma tijjaɗo. Tedduɓe heeɗiɓe ko ɗum wonno ko jeyɗe leydi Sénégal ɗi cuɓiɗen 12 dawri e oɗo subaka ne ƴetti Djiby Dieng to banggue caméra e montage adi men reɓindo jeydeji so Allahu lamɗo jaaɓi ko janggo aljuma yen ñalla jaam.